bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mo woni mon foof inde mum ha yetti yettode mum en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi amen moɗon ko yewtere moɗon witende Kuccam. Kuccam eɗen gandi haali hoore muɗum no kewɗen wiide Kuccam wonko huccana ko sumgoji tijjaɗi woni élection ngaji local eɗen gandi bandiraɓe foof hankkadi ne andama hol poɗɗo yaade e holmo fotani yaade ɗum jeeyi sababu noon Pindi TV mbiyen Pindi Média e mbari kuɓal ari gam bismade bandiraɓe e dow ndeɗo yewtere moni foof ara jooɗoɗo haala Kuccam muɗum haala holno jogori gollorade on commune so tawi heeɓi ɗum janggo e jaam woni kikiɗe 23 janvier 2022 e ñalawma hande o no mbiɗen ni en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi en jettimo no fewi saabu cellal e katantagal e coftal ala no mbatten joni joni no gowɗen wadde kala saaha so en dañi koɗo men en kalat walla en mbiyat gam ganden on ɗon koɗo joni joni o holi kanko en jahat toon to rési ɓe kemna en hol koɗo men e oɗo subaka. Moussa Hammady Sarr ko kebɗo brevet mum to ENA école nationale de l'administration cycle A o heeɓi wonde inspecteur du travail et de la sécurité sociale o heeɓi master 2 en finance publique wondude e master 2 to banggue administration et gestion publique ko géographe to banggue heblo to duɗal jaaɓi hattirde ngal Dakaru o golli e inspection ji du travail et de la sécurité sociale ɗi Matam Saint-Louis e Kaolack caggal ɗum o arti to jagorgal gollal o woni ɗon cukko chef de la division de sécurité sociale, direction de la protection sociale. E o saha ko kanko woni cukko joguiɗo jokkodiri e université virtuelle du Sénégal ɗo tambi golle cukko recteur wondude e kolaɗo kuuɓal duɗal ngal to banggue dawrugol ko kanko jogui jokkodire COSER e falde Podor kadi ko disnodirteɗo e commune mo Walalde ko o gorko woni koɗo yewtere men Kuccam ma o jabto e namde Amadou Moussa Anne ɗo e Pindi Média hoto mo luuta. On paami koɗo men e oɗo ñalawma hande o wiyete ko Moussa Hammady Sarr. Moussa Hammady Sarr hay sinno tawi noowade foof o wonani candidat ɗon e ɗon toon to wuuro wiyetego Walalde kono noon omo jogui mo nanggodiri woni Saybatu Aw ko on ɗon tigui jogoro wonde candidat e on ɗon coalition biteɗo Ëllëg Sénégal ala no mbatten ko waɗi keɗen naata e bundi yewtere nde so wona hokkudemo konngol o salmina yeeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengti e yewtere muɗum witende Kuccam ɗum noon Moussa Hammady Sarr mi salminima. Eyyi mi salmitimama mi salmini bandiraɓe hettotoɓe émission Kuccam e Pindi TV toɓe goni e noɓe mbawi wonirde foof mi salmini également ardiɓe e galle o e dendagal ɓe ndenduɗa ligguey ɓe kala amin jarnoɓe aussi e darde mabɓe e ballal mabɓe aussi kaɓe mbaɗanta ko leñol ngol foof donc yo Allah yoɓɓe moƴƴere nde bandiraɓe kadi jiɗum kadi ne belti hen amin ñaganoɓe nde Allah jurnata ɗum Allah selminaɓe Allah kadi hokkaɓe doole ha ɓe mbawa wadde kadi ko ɓuuri ɗum ɗo dahtoɓe ketti leñol ngol ina mawni kadi yimɓeɓe ina tini ɗum no feewi kamɓe kala guila gardiɗo ha ɓuuriɗo hen famɗude e golle ɗe ɓe calminama ɓe juurama kala hettiyankoɓe kadi calminama kamɓe kala ɓe calmitimama sikki ala hen ko adi foof en keeɗima présentation woni rewi maɗa holiyan so tawi wonko jiɗɗa ɓeydude to banggue présentation no ala ko hen jiɗmi hen ɓeydude par ce que c'est complet kadi no waɗirani ino feewi machallah so wona tan laɓɓitinde aussi walla tengtinde ko Walalde jibinami ko toon mawnumi kadi ko ɗo e leydi ndi ko waɗa ko eko jangga foof ko ɗo hen e leydi ndi waɗa donc ɗum ne kadi ko yettere Allah kadi ko sembitinde tigui e nder leydi ndi yimɓeɓe ina mbawi hen kadi yiilade dañde hen e wurde hen taw kadi ko e dow jaam e kisal ɗon laaɓi en natanat directement e nder yewtere men bundi yewtere Kuccam Kuccam en mbi haali hoore muɗum ko holko kuccanɗon e sumgoji tijjaɗi ɗo ɗi woni ano e Saybatu Aw mo ganduɗa kan woni candidat on ɗon coalition biteɗo Ëllëg Sénégal holko duñi on
e wonde candidat ngam commune mairie mo Walalde? eyyi ko duñi amen hen ko fof d'abord ko yidde, puisque sa ƴeewi renduɓe hande e coalition ëllëg Sénégal to Walalde ko ɓiɓɓe walalnaɓe tawi kadi ko daraniɓe Walalde gila hanki hade hande. Moni e mabɓe kala won gueɗal ngal Allah hokki ɗum e ko Allah hokki ɗum ko kadi ina rendi hen ɗum e walalnaɓeɓe gila huccanani wiide ina wona wonde maire to Walalde. Ko refti hen ko kadi minen ɓen foof komin acteur aji politique amin dilla hen kadi Allah waɗi kadi ko yimɓe daraniɓe parti o toon to wuuro ngo ɓoyɓe hen gila parti o sosa amin hen gila 2008 ha joni. On parti woni parti Alliance APR. pour la République APR. Min mbaddi hen ko heewi e mawɗo leydi o ha tengti kadi kanko gonɗo o candidat amen Saybatu Aw. Actuellement kanko woni député diaspora Afrique de l'Ouest. Donc ko neɗɗo jotodirɗo e président, gollodirowo e président, jiɗɗo kadi président mo président kadi ittani gueɗal. Ɗum ɗon ina jeeya ko en tant que acteur politique ina foti wonde so tawi ko wayni ari annene jaaha namdoɗa koreji maɗa holko mbawi walludema ha kolla annene won darde maɗa e nder to gonɗa to. Ko heddi ko aussi won komin ɗo nokku momin koɗi o won komin jii hen ko foti wawde waylede, ko foti wawde yurnirede kadi amin jaggi renduɓeɓe coalition ëllëg Sénégal to Walalde won koɓe jogani ɗum e gandal, won koɓe jogani ɗum e peeje, won koɓe jogani ɗum e haqqilantagal. Amin jiiɗi ɗum ɗon foof rendine yuɓɓine so tawi Allah hokki amen gagnade beele ma commune Walalde o daro walla won ɗo foti wonde ɗo bandiraɓeɓe kadi jeeyi hen koye men daña hen kadi ko naftori. Ko ɗum jeeyi sababu minen ɓeɗo foof min dendi min mbiya min jaaha élection pour véritablement wallude bandiraɓeɓe. No wiyatno nane a haali a memi Alliance pour la République, min gandi ka dariɗo hen woni tergal e nder Kogère toon to département de Podor. Kadi eɗen gandi toon to Walalde candidat o mo ganduɗa ko Benno Bokk Yakar ko Moussa Sow. Ko holko woni hakkude Benno Bokk Yakar e coalition ëllëg Sénégal? Bon, somi teyini mi wiyatma ëllëg Sénégal jeeya ko e nder grande coalition Benno Bokk Yakar ko parti mo ganduɗa jeeyɗo ɗum o jeeya ko e nder Benno Bokk Yakar. Alors ene fof eɗen gandi politique ko poɗodiral, yimɓeɓe foof kejjata. Président de la République wonko yiɗi walla wonno yiɗirno, mais eɗen gandi kadi yaade décision ɗin ko ɓurti neɗɗo goto jojji ko yimɓe hewɓe, ko wayno hande wiide mami wat renouveler les mandats dendagal maire uji gagninoɓe walla wonɓe e commune men te ina jeeya APR. Sa ƴeewi c'est un peu logique taw koye banggue politique. Donc dès lors o wi noon wawa wonde exception e hay nokku goto firti ko no neɗɗo o waywade foof walla no bandumen mbaye mum foof kankone kam o wawi tan pour telle commune mbeɗa subto. Donc de ce point de vue minen min jagguiri le fait que maire sortant o tottite ko logique politique mo ganduɗa wona Walalde tan waɗi concerné que nokkuji kewɗi. À partir de ce moment minen en tant que jeeyaɓe e parti he jagguɓe won nomin guuriri e nokku amen o tawi kadi ɗum ko minen tan gandi ɗum. Wonɓe ganduɗa président wonko andata mais won kadi ko andata, surtout kadi sa yeehi ha e nder nokkuji ɗi ko heewi ina heewa toon ko yettotako ɓe. Donc minen jeeyaɓe e nokku ɓe amin gandi won ko min jogui ko metti amen, amin gandi kadi ko ɗum ɗon foof ina jogana peeje pour safre. Min gandi kadi wonɓe ɗo ɓe mbawa ɗum gaynude. À partir de ce moment, voilà, donc à partir de ce moment amin jogui droit wiide minen min jiyani koye amen e gon subgo wiigo kala gonnoɗo maire yo oppe wonta candidat. Joni justement ɗum holko ɗum wawi bonnude walla fewnude hakkude moɗon e gardiɗo coalition Benno Bokk Yakar o? Ala ko ɗum wawi bonnude par ce que minen foof ardiɓe hande coalition ëllëg Sénégal to Walalde ko yimɓeɓe no mbinumami adana ni jotodirɓe e président. Saybatu Aw ko député diaspora, ko homme d'affaires, ko gandodirɗo e président guila o laamaki kadi kala komo waɗa ina haasi
taw omo famodiri e président so tawi o felliti wiide omo yaha mi wawa wiidemo tan ko keɓɗo yamirore président directement mais mbaɗa andi kadi président mittinananimo ɗum hakke no ɓe mbadini so tawi président welaka wiyanmo woppu te so président wimo woppu o woppat min oɗo aussi denduɗo e makko coalition o ko président liggantomi gonmi e parti he ko guila fuɗɗode ha ɗo saaha joni kala ko ina bonnana parti o mi yahata hen to gonmi ɗo mbeɗa waɗi bénéficier du décret du président de la république dès lors so président wi hunde somi forsi so président welaka tan wiyata kam ko woppu tawde wonko joganimi ɗum so président wiyani kam woppu walla wiyani ka ina teta ko joganimi ɗum ko hayso haalani ni mettinani e kamin mbaɗata ko ɗum waɗi mbimami coalition momin jogui o ko coalition mo ganduɗa ne woni en phase et dynamique Benno Bokk Yakar kadi ɗum ɗon wona tan walalde woodi ko e dans beaucoup de communes Sénégal aɗa yiya hande yimɓe daraniɓe APR tampanɓe APR liggantoɓe APR ha hande kadi wonɓe e APR mais noon no mbimami suɓgoji ɗi no lelori ni won nokkuji won président hayso woni o welanoka ne o wawa subtaji ɗi tan o wi omo ɗon appliqué une décision taw ko décision mo ganduɗa yaadani eko waɗi ko e commune aji keddiɗi ɗi ɗum ɗon noon jeeyaɓe ɗin commune aji ina jeeya e parti makko he so tawi woni ina cikki ina poti wawde yaade ina poti kañumenne potani haɗede par ce que subgo aussi élection locale ko subgo mo ganduɗa yimɓeɓe ne poti waɗ oppede mbaɗa compétir yimɓeɓe ne poti oppede ɓerodira beele janggo e jaam ma foof laaɓ so laaɓoyi are junggo makko maw andune haysomi yamirano kaareli en Allah waɗi jeehi gañima kadi ha joni kadi ko e nder booñ Benno Bokk Yakar ɗum wattete minen somin gañima walalde witaki opposition gañi ɗon ko Benno Bokk Yakar gañi ɗon min jahani e opposition min jahani e Yewwi Askan Wi min jeehi ko e nder partiji ɗi ganduɗa jeeya ko e nder Benno Bokk Yakar hollidde ancrage amen e nder Benno Bokk Yakar hollidde gondigal amen e président de la république mais tawde noon ko waɗa ko minen ɗum henanaki amen jogui gundimagu kadi amin gandi komin mbaɗi ko wona hunde bonnore hakkude amen e gardiɗo coalition Benno Bokk Yakar ɗon laaɓi hay sinno tawi en ɗeɓi tundude hakkille seeɗa par ce que so tawi président de la république wi cuɓimi ko Moussa Sow kañum wonno ɗon maire mo walalde yo jokku yo ɗaɓɓiɗ mandat goɗɗo onon ëllëg Sénégal on gari on mbi wonde min jaadani gonɗon sumgu luural nan ɗon kono ko luural ngal ganduɗa mawlendine jaɓani ɗum dennagal commune aji foof ɗon en gaccat yewta hay sinno tawi ko toɓɓere mettude ɗigginde no fewi ko wona ɗum onon ëllëg Sénégal e Saybatu Aw ko holko manam ko holko woni doole moɗon e nder commune mo Walalde pour folde Moussa Sow bon doole amen e nder commune lo Walalde ko d' abord golle sa ƴeewi Saybatu Aw ko jibinande Walalde mo ganduɗa Allah hokki ɗum wonko Allah arsiguini ɗum tawi kadi men wona ni e nder leydi ndi mais yidde makko wuuro ngo tagui ko dañi ko o artiri ɗum o rendi ɗum e bandiraɓeɓe ɗen golle wona hande puɗɗi ko duuɓi ɓennuɗi kanko o wawi o addi o waɗi nde waɗata nde o rewani e laamu o ñagoyaki hay goto o itti koye jawdi makko o waɗi hande collège nan Walalde e lycée ko kanko mahi nde o mahi haw gaynde o ñaagui état yo addanmo jangguinoɓe sa ari Walalde ma taw ɗon hande ina radio communautaire ko kanko addi ɗum sa tawi ari Walalde aménagement agricole gonnoɗo ɗon ɗi les périmètres irrigués koko bonno ko kanko waɗi ɗum réhabilité o fewni ɗum ha fewi o wi yimɓe yo ndem sa ari Walalde ma taw ɗon programme alimentaire mondial ina adda maaro ina hokka walalnaɓe tawi kadi ko kanko jeeyi sababu o hande omo jogui projet mo ganduɗa ko vannerie ko en partenariat avec GIZ partenaire uji meɗen allemagne ko kamɓe o jokkodiri ha sukaɓe walannaɓe guittama jeehi mbaɗoyi formation garti matériel nan ara mbaɗɗon implanté une unité de production tawi ko ɗon ɓiɓɓe walalnaɓe ene ƴette hen des milliers et des milliers ha ɓurtani Walalde ɗum foof ko kanko golli ɗum tawi gan sanga o wiyani omo ɗabba lefol laamu mairie Walalde ɗum ina jeeya e golle makko ɓe yadata ɓe fof kadi mbeɗa wawi limtande ɗumen gueɗe ɓe mbaɗe noon ɗe mbaɗi omo yaadayi mbaɗono Ibrahima Sarr
ko ancien député à l'Assemblée nationale sa ari Walalde ma taw ɗon gueɗe kañum waɗi omo yaada Abdoul Aziz Aw ko ancien directeur de l'hydraulique kadi ko ancien directeur des constructions scolaires ma taw Walalde gueɗe ɗe waɗi walalnaɓe ne gandi ko kalatmi ko min o mboɗo yaade mabɓe ma taw ɗon ko mbawmi ko mbaɗanmi eko fote dolam ɗe donc autant de personnes ɗi ganduɗa mbaɗa limtudeɓe aɓe keewi taw goto foof won gollal ngal golli ɗon taw hay hunde hewani to banggue yimɓeɓe aussi population Walalde ko kamɓe e koye mabɓe mbiɓe jonama situation moɓe goni actuellement o aɓe jiiɗi changement o waɗa changement o noon ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi quel que soit scénario bawɗo waɗede kamɓe ils veulent que cette grande coalition baɗɗo regroupé sukaɓe walalnaɓe ɓe ganduɗa ɓeeɗo aɓe keftini ɗumen aɓe keftini golle men yo gon candidat kamɓe ballata ɗumen ha keeɓa mairie o par ce que aɓe jakori ɗeɗo golle gollaɗe taw mairie arani so tawi mairie heɓama inchallahu rabbi maɓe dañ ko ɓuuri ɗum ɗo ma Walalde yiitu hoore muɗum e hen kadi ma Walalde reprendre place mo joguino e nder Fouta meɗen hanki o ko ɗum jeeyi sababu minenne min mbiɓe min jaɓanimon ɗum kadi mamin daro nden darde est ce que ɗeɗo golle ɗe kalɗa ɗo hen ɗe tuggude yimɓe tato ha nayo ene mbaɗi golle mantiniɗe yantude kanko Saybatu Aw golle ɗen noon tan cikkuɗa ene yoni exactement pour libde heptude lefol mairie on mo ganduɗa ko Moussa Sow ina wona golle ɗe wona golle jonɗe c'est à dire wona golle dartiɗe ko golle gonɗe waɗede ɗum ko tengtinde tan ɗeɗo yiɗɓe ƴamde lefol laamu wona lefol laamu ari tan kucce wuuro ngo ko yidde holliddema ko yimɓe daraniɓe wuuro ngo guila hay hunde hewani eyyi taggal noon kamɓe daroniri noon wuuro ngo kañum ne yiiɗen golle ina yakori kadi ɓeeɗo so tawi gardinama ma en dañ ko ɓuuri ko cikkuɗen ko so tawi eɗen kala hande haala ko wiyete ko coopération décentralisée hande mairie ji nokkuji men ɗi foof nafata ɗumen ko dañde partenaire tawi ko partenaire uji ɗi ballata ɗumen mbawade réalisé ko heewi en ngala des ressources bawɗi waɗande men financer nos projets deux état aussi wawa waɗande men en tout cas gérer kala ko woni caɗele meɗen moyen ngaji ɗi potirani noon donc de ce point de vue il faut que maire o daña avec équipe mo wondi o peeje e karallagal bawgal wadde ha o daña des partenaires ina balla mo sa ƴeewi hande ko kalamami ɗo ko won hen ko ganduɗa ko partenariat addi ɗum et ce partenariat là Saybatu Aw momin gardini o omo jogui carnet d'adresse mo ganduɗa ina wawi wadde mo permettre de nouer beaucoup de partenariats à travers le monde tawi ɗin partenariat ji foof wonata ko gartam e nder wuuro ngo ma ɓeydu wuuro ngo ma mawnin wuuro ngo ko ɗen ɗon gon nden yakare momin jogui e andude no way e andude ko fiɓani wuuro ngo ko ɗum waɗi minenne min mbi yomin gardinmo beele somin gardinimo kala ko wawno walla kala ɗo hetno tawi kadi lefol laamu ne fawe dow makko mo ɓuur ɗum tengtinde ha ɗum wona nafoore bandiraɓe foof ɗonne kadi laaɓi heddi ko ma en kaali namdal gotal ngal cohlumi namdadema hay so tawi man jaltu falde Podor jalten aussi commune mo Walalde payten ko toon to diwan o Matam kono hade nden en jettimi rubrique mo ganduɗa o wiyata ko moi monsieur le maire woni min cuɓaɗo woni maire Walalde hande o so tawi kikiɗe woni 27 janvier 2023 yettima résultat ji ɗi limama e bureau ji voɗɗi foof andama exactement wiyama ëllëg Sénégal yaadude hen e Saybatu Aw e wondi muɗum gañima kepti lefol mairie ndi e juuɗe maire mo Walalde hande o Moussa Sow ko gadata ɗon waylude e wuuro Walalde komin gaɗato d' abord ko wadde feere ha ɓesgu Walalde foof wonta neɗɗo goto amin jogui hande ɗen caɗele par ce que wuuro ngo ina jiiɓa e banggue gonka jibre wonde minen komin village min gonno en 2009 min goni commune alors amin jogui nomin lelorino guila mawɗo wuuro ha e jagoreji muɗum jagorde muɗum foof alors galleji e jotodiral e ko heewi ko ganduɗa ɗum noon wuuro ngo lelori ko heewi hen hande ina natti tension ngaji ɗi ina keewi par ce que minen ko sa wi la ilaha illallah tan anawete gendarmerie minen ko noon min laamora alors que ɗin tension ngaji il faut que waɗe calmé d' abord parce que pour minen hade hay hunde daw yimɓeɓe yo gone dow jaam ko jaam woni afo ko heddi ko foof so yimɓeɓe ndeeƴi haqqillaji ɗi garti goto foof tottama ko foti tottede ko
ko nden min mbaɗata dérouler notre programme. Amin jogui programme mo ganduɗa très ambitieux pour wuro ngo wonko ganduɗa hen nan waɗe dérouler ɗum au delà de la mairie koko waɗata. est ce que way limtanden ɗin programme uji tijjaɗi eyyi programme uji tijjaɗi ɗi d' abord projet mo mbiyannomami nane o le matériel nan waɗa convoyé ne ara ɗum ko haysko avant élection koko watte. C'est une unité de production mo ganduɗa on peut employer à walalde au moins plus de 2000 jeunes ɗi ganduɗa ko ɗon tan e walalde goni ina liggo. Ko wona ɗum ko sur tous les domaines d'activité amin jogani ɗum peeje. Sa ari e environnement, sa ari e enseignement d'une manière générale guila tan dow ha yetti less, sa ari e ndema, sa ari e gaynaka, sa ari e awa, sa ari e tarini ni gonka ka, sa ari e sukaɓe sport culture, kala domaine mo garɗa wonko min eɓɓani ɗum comme programme kadi amin piiɓi fof wadde ɗum déroulé parce que ko heewi hande ina manki toon te fof ko priorité. Il suffira juste de gagner pour démarrer ala to jojjani parce que fof ina wayno ina manki hande e te ɗum ɗon ma heɓɓire no ɓuuri yawirde fof inchallahu rabbi amin jogani ɗum peeje amin jogani ɗum gandal kala nde yonti so Allah jaaɓi amin mbaɗa ɗum déroulé no foti waɗirede déroulé ni. So tawi Allah waɗi ñande 27 lewru janvier 2023 2022 jafoɗa Allah waɗi coalition ëllëg Sénégal e gardogol Saybata Aw gañima amin yaadude muɗum e onon fof ko holɗum mbaɗon toon rewɓe walaldinaɓe ko adi fof. Bon rewɓe walalnaɓe e oɗo saaha mo kalaten aɓe mbaɗi recevoir diplôme aji mabɓe e oɗo weekend mo gonɗen koɓe dañɓe programme de formation de renforcement de capacité en transformation céréalière. ɗum ne kadi amin jetta hen bani amin debbo no wiye Aissata Aw o jeeyako e la grande coalition ëllëg Sénégal ɗo ɗo kalten omon walalde omo yaadi e une forte délégation tawi won yanoɓe toon depuis hande 1 mois ina gummi ministère de la femme ina gari wadde ɓe renforcé en transformation céréalière ina jangguinaɓe ɗen kaɓirɗe rewɓeɓe janggi mbawi ɗum ɗum ko fannu mo ganduɗa minen min puɗɗima minen min padani hamin gona maire min golla donc oɗon programme koko watte suivi et au delà de ça aussi kamɓe rewɓeɓe ɓe mbaɗama constitué déjà en GIE ɗum noon c'est pour capter les financements ɗin GIE ji nana darne tout ce qui est procédure amin keeɓi kayitaji ɗi amin hen inchallahu rabbi hade le 23 ni ma kala ko woni kayit yaltu ɓe keeɓa GIE ɗi donc ɗin GIE ji déjà ko d'abord au niveau de l'état mamin mbaɗ de nouer des contacts hamin mbawa yaltinandeɓe des financements au niveau d'abord de la DER wonko fuɗɗa hen on est en train de ficeler des projets avec des spécialistes nana jogui ɗum nana puɗɗi hen ina mbaɗanaɓe des projets au niveau du ministère de la femme également won financement ji kewɗi jaltoji minen min jiiɗi ko wadde changer carrément de paradigme c'est à dire que les femmes là wotoɓe gontu tan des femmes ménagères aɓe goni galle non ko des femmes ɗi ganduɗa aɓe mbawa wadde activité génératrice de revenu aɓe mbawa eko taari amen ko e gonka amen à partir de ça ɓe mbawa hen dañde koɓe gurdi koɓe ndemata ko waɗe transformé so waɗama transformé tawi kamɓe aɓe mbawi wadde hen jeeyguji e hutorade ɗum e wadde ɗum pourquoi pas même exporté donc vraiment ɗum ɗon ko fannu pour rewɓeɓe e ene heddi kadi fannuji goɗɗi pour walludeɓe koɓe liggoto ko tawi kadi kala mo jañani yaade e on programme taw ina hoye maɗa d'abord des moulins pour que véritablement rewɓe natta unde des petites ɗum ɗo ko wiyatno machine ngaji demoji par ce que aɓe jogui des exploitations kamɓe rewɓe ɗum foof ɓe balla hen pour que janggo e jaam kala koɓe gollata ko ina hoyba e mabɓe wasa teddude mabɓe l' objectif final c'est d'amener les femmes à être autonomes c'est à dire que ɓe daña une autonomie mo ganduɗa kamɓe ɓe mbawa waɗande produire koye mabɓe aɓe ligguno koye mabɓe aɓe daña hen aɓe gartira e nder galleji mabɓe ɗi aɓe balla hen worɓe mabɓe ɓe ɗum ne wawi wonde sa yeehi hande walalde maayi yimɓe nan ɗon jangguine ɗum ɗon te ɗum ko guila minen min laamaki taw donc firti ko véritablement haqqillaji amen nayyi mabɓe no fewi kadi komin poddaniɓe ko ina ɓuuri ɗum ɗon so allahu lamɗo o jaaɓi en mbawa wasde namdade ngal ɗon namdal saabu ko ɗum gooƴa dendagal wonɓe commune aji ɗi e dowridi e koye mumen hande o maire uji gonɗi toon ɗi so tawi neɗɗo sohli yiide maire signature muɗum jimmi wiide ko nandi hen heɓata beele onon kikiɗe 23 janvier 2022 so Allah hokki kono polgu onon coalition ëllëg Sénégal e gardogol Saybata Aw
beele mon keddo ɗon e walalde walla on jaɓɓaɗe pele ɓe wonnoɓe ɗon adana? Non, minen amin jogani ɗum peeje. Aɗa andi dans toutes les communes il y a des maires résidents hotɓe ɗon pour wadde facilité kala ko woni démarche administrative. Minen aussi amin jogui ɗum walalde actuellement d'ailleurs, mais notre souci wona signature maire ko disponibilité agent ji ɗi tawi ala heedi heeda, par ce que minen hande jibinaɗo walalde aɗa andi yummum ara kaɗa ɗum certificat de résidence, aɗa andi yummum, aɗa andi bamum, aɗa andi kelle o ko ɗo jeeya ɓurani ɗum ɗo. Amin dañi ɗum minen daña kayit haade an a jeeyaka e tendance amen, il faut joɗɗa mbaɗɗa renvoyé kam dawɗo guese kam jatto ha timma balɗe 5 6 walla ni ha gedda jaaha walla kayra pota waddinede jugement ngara daroɗa mbiɗa ana waɗantake jugement par ce que a jeeyaka e camp, par ce que kala koɓe mbaɗa ɓe calculte ko politique, ko sa waɗanama ɗum ma wot ko ɓeydi auto camp, sa fewnanama kayit ka goto e auto en, walla sa fewnanama haade en gondano minen ko minen ketti hen yo min koñe. Ɗum woni mbimami nani minen min guidoto d'abord ko fewnidde gonka ka. So min gari hay goto wontata arde mairie aɗa ranga, hay goto wontata sohlude kayit tawi ina tarda sababude ko ɗa jeeɗa. Min mbaɗat ko table rase, yimɓeɓe foof gandine ɗo ko enen dendi ɗo ko enen poti ɗo. L'administration là elle est là pour tout le monde, elle est là pour la population de Walalde. Hay goto arata ɗo sohla hunde tardine kadi fotɓe dawde ɓe dawa à temps gono ɗon dokka ɓe kayitaji ɗi. Ko heddi ko le maire il est à un niveau stratégique, il a beaucoup de choses qu'il peut apporter à Walalde sans avoir besoin de rester sur place, tout en sachant que o wayrata ɗon omo ara ɗon. Mais minen mamin change jaɓɓal ngal ɗon ko fate banggue signature uji e kayitaji inchallahu rabbi wonta wonto caɗele Walal naɓe fof kadi no potiri. Tigi en tout cas Walal naɓe nani ko heddi ko ko mbino min nani wawasen jubbude waktu ko gasi kono haysino ko hojom goto tan kalna en hen saabu ko domaine mara to banggue duuɗe jaawi katirɗe ko wiyete université saabu eɗen gandi a rewi toon to ICAD wonko gardiɗa toon to banggue ko wiyete géographie ko nandi hen ɗeɗo balɗe ne haale université de Matam, université Souleymane Niang kolliraɗo wonde ne waɗe ƴele toon to diwan o Matam, won Matam naɓe dari ɓe mbi kañumen jaaɗani hen anne en tant que fanniyanke eɗin banggueji holko mbawɗa hen tongande bandiraɓe sino koye 1 minute? E université Matam ko ardi fof en mbaɗat félicité président de la république ko kanko wi e tournée makko économique mo waɗi la dernière fois et dans le nord du Sénégal mami waɗ implanter une université à Matam, une université du Fouta. Alors ce qu'il faut comprendre d'abord c'est que université to ay wonde fof ko université nationale, université région ala, université leñol walla kaari len ala, université to waɗa fof national. La preuve que université to woni fof ko ɓiɓɓe Sénégal fof kawrat ɗon. Hande won Fuutankoɓe wonɓe Ziguinchor ne jangga université Assane Seck, won Fuutankoɓe wonɓe Bembe ne jangga toon. Donc université batteɗo Matam o hayso ko université baɗaɗo e nder Fouta ko université national, ɓiɓɓe Sénégal naɓe fof kawrat toon. Donc de ce point de vue gestion université o ça relève du domaine de l'État, c'est-à-dire que l'État waɗata gérer. Maintenant fannu keddiɗo il faut yimɓe paama wona kesum hande leydi ndi koko d'abord de assise enseignement supérieur waɗa nde wiya ko yimɓe yo mbat feere ha les connaissances là gona accessible à tout le monde. Et pour que ça soit accessible il faut que yimɓe mbaɗa pousser e nder le Sénégal des profondeurs ha mbawa toon wadde duuɗi jangguirɗe ko ɗum addi université virtuelle waɗa, ko ɗum addi les ISEP mbaɗa. Donc université Matam aussi koye on dynamique yaari joni noon on ɗon dynamique hankadi wadde ɗum e site goto ɗum ɗon kadi wonko ustata wonko waɗata freiné, alors que so waɗama e site uji kewɗi ko intérêt Fuutankoɓe ni soɓe paamino ɗum. Hande sa ari université Sine Saloum il y a un site à Kaolack, goɗɗo nana Fatick, goɗɗo nana to e Kaffrine, donc Toubacouta en. Donc ko université à multisite ɗum ɗon waɗat valoriser nokkuji ɗi fof kadi ɓeydat Fuutankoɓe ɓe. L'essentiel est que ɗo jogoriɗo waɗede implanté woni Matam. 1 innira ko ɓiɗɗo Fuutanke ko Souleymane Niang, 2 watte siège o wonata ko Matam ko ɗon administration rectorat o wonata kadi en plus de siège o de l'administration ma wot site, c'est-à-dire faculté batteɗo ɗon. Maintenant nokkuji keddiɗi ko en fonction de no ɓe koɗiri e ko ɓe jogui
ɗon ne waɗe site goɗɗo yimɓeɓe ne jangguine ko yaade on fannu donc c'est pour permettre véritablement à faire un maillage e yimɓeɓe kadi ɓuura ɓallede jangde dowronode ɓuura ɓallade yimɓe ɓuura wawde heddade cuuɗi men par ce que jangde nde aussi plus aɗa woni galle mum plus tu deviens plus performant ko ɗum ɗon tan woni sababu o mais wona yaware d'ailleurs encore ne woodi kadi banggue goɗɗo donc yimɓe yo paam ɓe jaada hen ko nafoore mabɓe ko intérêt mabɓe par ce que so wiyama hande faculté nana Matam faculté nana Kanel ɗum ko ɓeydude Kanel eyyi ko ɓeydude Kanel mais so wiyama foof ko Matam hay sone ko ɓeydude wuuro ngo mawninde wuuro ngo Kanel naɓɓe ma gar ha ɗon alors so woni ɗon ma wot ko ɓeyde wuuro ngo hay so wona Kanel naɓe janggi ɗon ma wattu ville Kanel une ville universitaire te ɗum won ko nafata e wuuro a jarama Moussa Hammady Sarr mboɗa andi ko domaine ma ko guesa ma gonɗen remde ɗum jeeyi sababu ene wawno wonde yewtere tan banggue haalde ko yewti e gartam université ɗi eɗen gandi wonko garɗa to banggue université ko wiyete virtuel du Sénégal e fannuji ɗi kala kono noon wonno sababu o ko yewtere nde ko kuccam haalde e kuccam moɗon to banggue sumgoji tijjaɗi ɗi woni local uji paaɗi e candidat tawi ko toon to mairie mo commune do Walalde koye coalition biteɗo Ëllëg Sénégal e gardugol hono Seybatou Aw ɗum noon golle ma jooɗi peewi a jarama nde jabɗa jabtade namde men ɗo e Pindi Média Pindi TV golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ononne kadi golle mon jooɗi peewi e hormare ne jogui ɗon fewde e Pindi TV aadi men e yewtere moɗon kuccam so Allahu lamɗo jaaɓi ko yontere fande so Allah jaaɓi